Ko soynotonoo kay so saami foti ko hocceede. Ceerno Malick Sow ari, banndiraaɓe, kuutoroɗe. Ceerno Malick Sow, joom ganndal toowngal, joom ganndal timmungal, cellungal e fannuuji ceertuɗi. So tawii yiɗde ma woni ko ɗanngal caggal leydi, mbiimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum. Aan cattiraaɗo dewgal, ɓiɗɗo walla ni ka commerçant, aɗa yiɗi njeeygu ma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow. Aɗa wondi e daɓre, kunuɗe, gorko ladde walla ni geɗe ma fof ina catti, mbiimi yaɓɓu koyɗe ma haa toon to Ceerno Malick Sow. Aan banndiraaɗo jiɗɗo jokkondirde e Ceerno Malick Sow, hono mbaɗta? Waɗ composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaaw jaabaaɗo. Oui. Mbiymi, jinnoomi ko kaalden. Eyi. Sabu ko njewtinoɗen ɗo ko. Ah, pour affaire génération femme o. Onon génération kadi. Ah, pour affaire kumal ngal hakkunde am e femme o. Kumal kadi. Eyi. Mi yewtidi e makko. A yewtidi e makko normal. E kono noon kanko no holliti tan ko ɓuraani yiɗde reseede jooni, o woni koye janngude haa ɓooya, ɓaraani taw. Ko woni ɗum? E ko woni ɗum kadi? Faamu minen, min ko kaawam kaaldumi. Enen, kaawam kaaldumi, kaawam wiino kam rawande, woppu haa mo wuuri. So benndi, o benndaani taw. So benndi, ndesaa mo. Te no ngartumi nde, no njiirumomi ni, mboɗo anndi jooni o timmi reseede. O wiino kam ni Kajja, mbimomi non, Kajja, mi bardaani e makko. Min ko faama bardumi. Sabu kanko haɓata lone. Kanko watta lone ɗe. Kajja watta lone. Jooni noon tagi bardumi e faama, sabu Kajja alaa lone. Kajja alaa lone, et puis Kajja watta gali aussi. O alaa gali. Mi an a yii galol faama an? An a yii galol faama? Mi yurni mo, taw omo looto. La ilaha illallah. Rawande mi yurni mo. An aɗa selli. Aɗa ko jiɗmi haalande. Kaaw ma, wonaa kañum resete. Ko faama resete. Mi haalni faama, faama jaɓaani, wi ne jannga jaŋde muɗum. Jooni noon ɗum ɗoon fof e waade noon, wuuri soko rufaani. Jooni, sa hooti, Horkoƴere Mayram Ba ne jogii ɓinngel baɗngel fayida. Sa yehii toon hokku ma. Ye, en Julde Ba, mboɗo anndi ɓinngel makko o Julde Ba. Si njettiima Horkoƴere, eyi, njaha Julde Ba ɓinngel mum ngel hokku ma. Ndesa, taade o wi kañum paraani ko janngoowo. Alaa, ɓinngel makko o, omo bawli quoi. Yo bawli kay no moƴƴi. Alaa, debbo baleejo. A yiyaani buubel kon omo bawli kurum. Sahaaji jammaaji ɗi Fuuta to, so min ngoni e laabi ɗi, so courant coupé, neɗɗo no waawi wujjude buubel taw mi yiyata buubel. Holto wujja? Donc noon so mi dañii kadi debbo baleejo goɗɗo kay fiyaani, min kay njiɗmi ko debbo boɗeejo, taw kadi ko boɗeejo quoi. So nibbere nde nibbi haa nibbiɗi, Sa ndaari, sa mubbi gite ma ni haa ɓooya seeɗa. Sa mubbi gite ma haa ɓooya seeɗa. Mubba gite ma ni haa ɓooya seeɗa. Tan mubbitoɗa gite ma tan a yiyat mo. Mais so taw ko baleejo, aɗa, sa mubbi gite ma ni haa ɓooya seeɗa, a mubbi gite ma ni haa ɓooya seeɗa, a mubbi haa ɓooya seeɗa, sa mubbiri gite ma a yiyata hay dara, njiyata tan koko bawli. Tur kurum kurum. Ɗum o. Aɗa anndi ko woni? Min dal ko haala wonno. Mi haali mo potmi haalande. Aɗa anndi an kawam nde o resma nde ka baleejo. Ɗum tagi o resoyi lembel boɗeejo, kam o jibini Faama en, a yiyaani. A yiyaani. An Alsan jibindaade, Alsan moylol. Ko woni moylol? Aɗa selli. Ko jolfuɓe mbi noon, moylol. Eyyi jooni. Moylol yo moylolaani. Faama kam ko haalanno haali mi yettinima, a nani. Alaa ɗum ko force. Force. Faama mi resanmo force. An ko ƴeeŋi tan kalta. Force holto nanɗa ɗum hannde e dewgal? Force dewgal. Ko bi kawam. Ko min woni gorko makko. Lenk, lenk, lenk ko min woni gorko makko. Jooni noon so o yiɗa noon ko mbawɗa heen? Alaa o yiɗat. O yiɗat. O yiɗat? O yiɗat. Par force o yiɗat. Ah, par force o yiɗat? Eyi. Eyi, wadde jooni ɗum kam ko programme. Min kam programme am gasi heen. Eyi. Ko heddi ko, ko programme am. Eyi, jooni kay programme ma? Eyi. Eyi, nan ɗon, seydi Sow, an ƴeew no mbaɗɗa. Eyi. Min kam ko mbawnoomi ko haalde. Eyi. Mi haali, mi gayni. Mami ƴeew ko mbaɗmi. Kono wiide tan yo jaɓ force. Alaa, o jaɓat, o jaɓat, o jaɓat force. O jaɓat force. So jaɓaani mi fiya mo ɗo haa o cakkina mo laakara kay. A nani? Wowi kay ko so jaɓaani, mi funtondira e makko, kono mi fiya mo. Alaa, min mi anndaa funti laami ɗo, min nganndumi ko felli laami. Pel! Fella tan, pel tan. Aɗa anndi wona heen yimɓe. Sa wi aɗa funti laami, aɗa funti laami. Sa wi tan il faut mi waɗa funti laami. On paamondirɗa, woni heen yimɓe waɗa pel tan, pella tan, pel, pellaaɓe, laamoɗa. Sa felɗaani a laamotaako, mo anndaa bone laamotaako, mande gide ma. Hay bamma aɗa yimino, e mande gide ma. Mo suusa bone laamotaako, mande gide ma. Min noon, bone mo mbaɗa momi pel tan, mi fella mo tan. O annda ɗo ko o wuuri ko desrowo, ou bien o maaya définitivement. Kam. Ɗum haalam hankadi ko gasi heen. Eyi. Wona? Eyi, no nganndunomi ko. Mi haali ɗum, Allah jaarama, a jaarama. Mi hooraani hannde noon pour bottaari o. Mbiɗa? Bottaari o, mi hooraani. Ndin bottaari? Bottaari am. Min mi defanta ko mo hooraani bottaari. Ɗum so worti kuumtaari cagginteende e galle nde. Min mo hooraani, mi alana ɗum bottaari. Alaa ɗum waawa wonde. Alaa woni de hannde. Kaari min mbiɗan ɗum jooɗimi ɗo, ɗum immanaani miɗo. Sona ummade. Pourquoi a wiyaani noon mi waasa, mi hoora? I, pourquoi mbeɗa wiima noon? Gorko mawɗo kelifaaɗo poɗɗo no maani. Eyi. Min wiyata ma ya hoor. Wona min mi sellaani, mo sellaani no hoora. Ah, a sellaani? Mi sellaani, mboɗo hoora. Mo sellaani no hoora. Ko ngonnduɗaa? Wona hakkillam welaani. Hakkillam welaani, mboɗo hoora. An gonɗo e taarode o, a waawaa yaltude kam, ngoppa taarode koko renda. Salamu aleykum. An woni hol on ni? Sa luɓaama galle a ari, mboɗani holko ñu ngonɗa yeeyde haa naatɗa e taarode nde? Sa naati ko taarode janande, a accat hakkille won yiɗɓe. Modibbo, mi hiwrima, hiwritola. Hiwri holɗum? Ko an woni koɗo arɗo ɗo on honno? Min woni koɗo walla ko an woni koɗo? An aɗa selli, aɗa anndi mi. Wi mi ya jento taw mi yewte. He. Min mi naati ko wurgo ɗo. Ko fii salligagol mi faala, ko salligagol mi faala. Jooni noon mi yalti, sa faalata a hiwrotaako lan. Salligo, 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 salligo ma wone taroɗo hakke 200 minutes mbiya salligo mi faala. An ka pullo holton? Ane, ko an woni hombo? Min kon pullo guinéenjo. Pullo guinéen. Ko an woni hombo ɗa waɗi coologa? Modibbo o nanda e ne'iiɗo. Holɗum? Hiɗa nandi e bonɗo needi. An omo mi, an ɗe gite ma, an nay mbodoru. Eyi, joni mi kasa gel mamma. Ko mi mo ko baye. Joni mi kasa gel mamma. Ye, aɗa andi. He! Min woni Yoro, aɗa andi Yoro. Mi andi non a anda lan. Min mawɗo sanka Sénégal fof no respectimmi. Sa inni a kasa gel am, min kadi mi kasete gel on. Min noon ko a cukalel baggel, min wota yawo kam nani. Yasin. Ayi min komi kangaɗo. Mboɗo jogii kayit kangaɗo. A nani? So mi fiimi ɗo haa maya, so mi fiimi ɗo haa maya, hay goto no, aɗa tinani, min komi kangaɗo. An kay ko a jawɗuɗo, an kanga ka a jawɗo, a sella, ɗum ko gonga. Ko woni tuuba ma ba taƴanmi. Normal. Ko min taƴata bagasiji mum. Ha laaɓa cer. Mi wowlante hunde wotere, ay ɗe ñiiƴe ma hakkunde Allah modibbo. Mo mbiyata hakkunde. Yasin. Holmo mbiyata hakkunde? Yasin, hey, oɗo waɗa ila nani ji kulli, hey. Holmo mbiyata Feetuɗo ko a feetuɗo. A ja ko a feetuɗo, hey. Mi tappete koy. Si a acciti ngo jungo an ɗo, mi utti jama hama e walla. Tappu. Hey. Tappu. Yasin, an kadi modi addi ɗo ko waranmi. Yasin. Joni min ar mi yaltanani, min mi yahay tan. Min holmo mbiyata noon? Holmo mbiyata noon? A woppu jungo an hana an ko mbaɗɗo tawi kondo ittu. Mi ittani. E Allah he, mi ƴakkete de, E jakku. Mi fiɗete cortège. Fii kote. Mi fitte Min komi kangaɗo ha Paris. Kala ko mbaɗɗa kam, mi nangata. Ko a jawɗuɗo, wallahi ko a jawɗo. A heeɓi jungo am, wi mi ya acci tam. E paja kam nayi ɗo. Ey! Kulli hakkaji. Affaire debbo. Affaire debbo mbaɗata. Mi Affaire debbo mbaɗata. Habbo mi dampe, habbo mi dampe. Affaire debbo mbaɗata. Habbo mi dampe wimi. Yasin. Affaire debbo mbaɗata. Min ko hare gorko, gorko, aɗa waɗa hare debbo. Eh, omo ɓuccami. Ko aɗa kam, aɗa kono, aɗa kono woni. Yero, aɗa selli. Eh, aɗa selli an. Mi waɗi ɗum waɗi min. Ngarmi ɗo, mboɗo buuja coofe. Eh, mboɗo buuja. Won sese an, yero, mboɗo buuja coofe. Ngarmi mboɗo buuja coofe. Neɗɗo hoorta ɗo. Min waɗa ha mi uddiyani bowla. Si mi ɓurti kama joni. Eh, ɓurti kala, ɓurti. Ar ɓurti. Ar ɓurti am. Ar ɓurti am, mbima. A yiyani ko waɗata kam ko. Ar ɓurti am. Ar ɓurti am. Wallahi so mi fii mamma ngallu. So mi fii mamma ngallu. Min mi ronki piyeede walla mi hoota yo. Min mi maayi yo. Yo, ko warowo kam ni, yo ko feetuɗo. Dara haw ɓen ma. O ko kangaɗo. Ko woni problème o? Ngarmi. Mboɗo buuja coofe. Taw momi komo huwa. Mbimomi, an kuwo. Sa pari, rokkam, mboɗo sohli duuso. Gila nane aɗani huwa. De. O fala ɗum. Wa ses tan. Haal mi nana. Mbimi gila nane aɗani huwa. Yalti duuso, won cohluɓe duuso, duuso ko goto. O yalti tan, o wi kam, o wi kam an a sellani. Mo tutata. Wa ses. Mi tuttima. Dara place goto, kala ko nananmi. Mbimomi. Yaltu, o yalti tan, o waɗi kam attaque. Ha! O yalti tan, o waɗi kam attaque. Min waɗi kam. O yalti. Lancama hoore nde. Hey, hey. An aɗa selli an. Ah, o wona gorko. O wona gorko. O ko debbo Pullo Fuuta. An ko ni tan goppirte. O wona gorko Pullo Fuuta. O ko debbo Pullo Fuuta. Wallahi ko debbo Pullo Fuuta. Aɗa ko jimi haalandema, yo bone ma gasat. Yo bone ma gasat, minen min lettima. O, so wona mi waɗa mo ko boni. O, Allah sago tan mi. Ha jungo ma memo. Ko boni. An a wona gorko Pullo Fuuta an. An ka debbo Pullo Fuuta an. Dara mi soofo mi ara. Mboɗo mi soofo, mboɗo mi ara. Wallahi mi soofat ham para mi ara min jokkira hare nde. Dara mi soofo ham para, so mi soofi ham para, so mi soofi ham para, min jokkita hare nde. Hare nde ko gorko gorko. Wasa wonde debbo debbo. Rokkam 2 minutes mi soofo. To satara. Wallahi so mi soofi, so mi soofi ham para. Wallahi so mi soofi ham para. So mi mbiɗa hol ɗum. Dara ɗo haw mema, dara. Ko wi? Mbiɗa ya hankara tawami ɗo. Aɗa lepti yimɓe. Wala. Ko mi O haala sellani. O sellani kay. Dara ɗo haw mema. Aɗa sellani. Wana. Aɗa. Aɗa. Ha? Woni wayo mbiya yaasi. Si. Yaasi. Woppam, woppam Yaasi. Jangane mo, jangane mo Qur'an. Wani aɗa mi selli an. Ha? An a wona gorko Pullo Fuuta. An ka debbo Pullo Fuuta, an. Ko jinna. O ko jinna Souleymane Haji Lillahi. An a wona gorko an. An sa indi, sa yalti mi wanma 16, mi jooɗa e dow ma. O so yalti ɗo, so mi waɗani mo 16, mbiye kam cee. Il faut mi waɗa mo 16. O. Yimɓe so koori tan kadi. O, il faut mi jooɗa e dow makko. Wallahi neɗɗo wawa ɗum. Neɗɗo wawa ɗum. Jonni chaise mo, jonni chaise mo. Jonni chaise mo, gila helde ɗum. Taw mami ko mo huwa, mbimami. Mi anda, mi andaki ma. Fayam ceer. Ƴeew, ƴeew. Ngurundam ko koɗki mum, joofi ko hoɗordi mum, kono hadi ɗum ko ma neɗɗo dañan ɗum boowal ɗo darni kuɓeeri mum. Ko ɗum KGS faami, darani ɓesngu mum boowi toon to Ndakaaru, Mbuuru, teŋti e Thiès, ɗo tawte 300 mètres carrés, 200 mètres carrés, taw joomum no waawi yoɓde, so ne jogii, o alaa fuɗɗo no yoɓiri sees sees. Wonande jiɗɗo heen ko laaɓi ɗum, yo noddu 77 574 74 38, walla waɗa indicatif France 00 336 59 44 08 07. Ah, banndiraaɓe, avec Casu Star ko nafoore meere meere. Sar Maymuna Chicken woni ko to Amérique, nokku biyeteeɗo Colorado. Aɗa yiɗi defde no haanirta ni, jokkondir e makko. Dog e ko leelaani, waɗ abonné e chaîne makko YouTube, ko toon o hollirta denndaangal ndefuuji ɗi kala. Ka debbo walla ka gorko, aɗa yiɗi waawde ndefu tuubakooɓe, jokkondir e makko. Walla alaa, ko ndefu fuutankaagal ɓurɗa yiɗde waawde, ɗum fof omo laaɓa. Lacciri haako, ñiiri buna, ñiiri ceŋle, ñiiri liɗɗi, dahin, laru bettel, gosi, karaw, caakri, ɗum fof omo waɗa. So tawii ko e Amérique mbiɗa ngonɗa, aɗa yiɗi waɗde innde, yannge, anniversaire, noddu mo. Walla alaa ko commande njiɗɗa haa e galle mon, jokkondir e Sar Maymuna Chicken. Mbimi so tawii aɗa yiɗi jokkondirde e makko, noddirgel makko nan ɗoon, ko ɗoon tigi woni tonngorgel makko. Mbimi noon, dog e ko leelaani, waɗ abonné e chaîne makko, sa yiɗa hay huunde humpu ma e denndaangal ndefuuji ɗi waɗata toon ɗi. Yero, ay haala so gasi yo gas. Ko noon ɗiɗo ɓe woni problème hakkunde mon, ko on ngannondiraani. Kono naane woni e o kaasa jela, naane ka woni lan carte sakol. Ha? Naane woni lan carte sakol. Wona goonga, wona goonga, mi wiyaani mo noon. Eyyi, jooni yo haal aksi yo wono. Eyyi, jooni dokkondire e juuɗe, wona? Eyyi. Aduna ko meere. Wallahi. Eyyi, kanko ko Soh. Soh. Aan ko Jallo. Soh, jaaraama nani. Eyyi. Ay, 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 ay. Wona mi salmini. Massa. Ko hakka. Eyyi, ya meɗen ara. Aan kam Yero, aan ka den ɗo. Ko wi? O haaldaani e ma. O yehi laawol makko faati nder suudu. Mbimi. Ko wi kam? O haaldaani e ma. Won ko wi? Mara ka baho. Goggo, won ko wi? Aan jooɗo waay. Mi lamndor mo hol ko wi? Aan ko nanndorɗaa mo? Ko gorko, ko mi gorko. De won mi lamndor mo hol. Yiɗmi faamde hol ko wi? Jooɗo. Ko wi? Yaasin, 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 woppe ko pijirton ko. I honɗum kadi? Ay Yaasin, kaŋŋaaɗo holletaake yeeso. Onon kam oɗon nganndi Yero kaŋŋaaɗo ko puuyɗo. A nani? Kaalnee mo goonga. Ɓuri alhaali faama mo fijirat ɗo o. Onon ko caahan nanngirɗon, way kanko goonga o jaggirɗo. Minen de, minen min cikkano ni ko aan Yero ari ɗo ngol wiyee ko faama ni. Gayni hooti, hooti. Kono ko arti ɗo ko haalti joomum wi yiɗa. Jooni taade joomum wi yiɗa, holko min mbaawi heen? Fuutankooɓe fof Yero haalni. Fuuta no diidorno, Yero haali. La ilaha illallah. Mbaɗa anndin ma huunde noon, no njiirɗaa mo ni, ko puuyɗo te ko keewɗo doole. Kono baaba. Omo heewi doole. Omo heewi doole. Kono noon mi nani ñanden ka tawɗo mo leli ngondiɗaa mo. Te aan aɗa anndi Yero ko doole ɓole. Sa gondi ma mo, waɗata moƴƴaani e ma. Min, mi yuurni, njiimi omo ɗaano. Mbimi o, il faut hannde mi lappa mo. Ndofondirmi e makko noon. Nden o fini, nganndumi o ko neɗɗo doole. Eyyi, non. Gila mbaɗa naata e suudu boom mi latti. Aan aɗa anndi, aan a yii ko ngallu o fiima ɗo. Ɗesma wontande ɗo ko ordonnance uji, alaa fof ɗo mi nawaani ma. Woppu o, o ko goppaaɗo. Yaasin, o no goppirmi ɗum, hay gooto woppiraani ɗum noon. Caggal ɗum noon, wonaani yiide, piyowo mawɗo kam woppata kurka. Alaa, woppata. Sa naanni heen faamu, mo war faamu. Iya, mbeɗa anndi kam. No wayi ɗakkitaade ni, on waawi waɗde ko ɓuri ɗum. On waawi waɗde ko ɓuri ɗum. Ɗum kam, min kam, mom daro heen haa watta. Aan kam, mbeɗa anndi maayde ma tan, mbiɗa ko taane o kam. Mi miijaaki ɗum. Ɗum so faama jaɓi ɗum, bo mi fiyat mo. Ha? Mi fiyat mo haa o lelo. Eyyi, jooni min ɗum ɗon fof e waade noon, njiɗmi tan ko ya woppu mo. Alaa, mi woppi mo. O ko goppaaɗo, woppu ɗum. Woppi mo. Ɗum tan nganndumi heen. Lahal yiitumbi ɗum. E ko njiɗɗa humtaade? Min? Ha. So mi dañii mburo, mburo e ton de mbaɗa yiɗi kam. Mburo e ton njiɗɗa hannde? Eyyi. Hannde kadi ko ɗum haqqille addi. Hunuko no soofi. Min ɓanndam ndu wonaa softun. Ɓanndam ndu wonaa softu. Darahme ara jooni mami soodane ton, mi fewnana haa feewa. Eyi. Kumtoɗa taade kay ko ɗum njiɗɗa? Eyi. Ko ɗum fewnanta. E follere, e follere. Follere njiɗɗa? Eyi. Raneere walla woɗeere? Alaa, waɗu boɗeejo. Eyi. Follere raneere kay welaani yarde, Yaasin. Follere raneere baaba ne welde. Ah, wonnam boɗeejo. Ah, wonnam eyi, boɗeejo. Moƴƴi wadde alaa caɗeele. Wonnam boɗeejo. Waɗantuma. No nganndirmi Yero ni, onon nganndira noon Yero. Onon on ngannda Yero, onon on njiyat Yero no ara e mon tan no hoora tan, no rutto. Min kodduɗo e makko Fuuta o, min anndi Yero. Lahal kay yiitima ɗum, Yero kay dañi debbo mum, yo haaɗe tulla e makko. Kamɓe tan mbaawi wondude.